bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum hande kadi en garti ɗo e Vindira TV ɓaddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal min hande noon godduɗen ɗo en mbatta en commentaire ko Amadou Labba Wagne miɗen gandi ko gorko ñeño pattam laamu kadi kumpitiɗo ko heewi e gonka fulɓe kumpitiɗo ko heewi e rendo ngo ko welama mawɗo guitta saaha dokka min yewtidde maɗa ko ardi foof Amadou Labba Wagne calmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu Oumar Doro Koumé dendagal fulɓe e dendagal jinnitirtoɗo Sénégal en calmini ɗum en juurima ɗum kala ɗo wawi wonde ene woniri foof assalamu aleykum wa rahmatullah Amadou Labba Wagne ɗo pudortoɗen ɗo noon mboɗo andi haysa fadani ɗon ko ɗon pudortoɗen e oɗo saaha won régime goɗnoɗo Allah itti on addi régime goɗɗo woni hande hitande eko fawi te fodde wonde duuɓi sappo e ɗiɗi anen oye régime manan gonduno cehilagal e liggodiral e gododiral hande Allah addi woɓɓe hono gurduɗa hakkude wonnoɓe ɗo ɓe eɓe Allah joni addi ɗo henne joni ɓe holno gurduɗa hen hande o saaha Oumar Doro Koumé a jarama e namdal ma ngal saabi ko namdal badngal importance namniɗa régime gonnoɗo ɗo o wonno ɗo ko Macky Sall Allah ittimo ɗo addi régime goɗɗo kala jaaɗo goɗɗo remplaçat ɗum e alors que kadi diwɗo ɗo o ko Sénégal najo jooɗiɗo ɗo hande o ko Sénégal najo donc so régime immima régime jooɗima min no gurdunomi ni tan ko noon tan gurdumi ha hande kadi Allah ne wallimi haade régime o e yaade min tawmi arte oɗo régime tawmi arte régime gonɗo ɗo o haade oye régime yaade ɗum Sénégal foof kala neɗɗo mo yewtidami walla kala sehilam walla kala neɗɗam ɓurɗo ɓaɗademi ne andi oɗo régime arte mum pendant 2 ans oye régime gasani ɗum noon ko yettere Allah régime oɗo gurdam mum ko gurdam régime tan no régime aji ɗi mbayanno ni c'est le contraire ni oɗo régime ko régime o gandanɗa hoorema ko régime jiɗɗo développement ko régime jiɗɗo fewnude Sénégal yiɗɓe fewnude Sénégal taw wona no régime jaaɗo o wano ni ɓeɗo goni koye fewnude leydi ndi goni koye wadde redressé leydi ndi kala ko bonno hen e kala ɗo oñino hen pewnita koye ɗum ɓeɗo goni Oumar Doro Koumé hol fayre nde joguinoɗa ha gummiɗa ko ganduɗa to paɗuɗa e ɓeega saabu to ko enɗam ko cehilagal ko ɓoydigal ko goddigal ko kala kala saabu min mboɗo fotta e ma e nokkuji kewɗi aɗa wonde e mabɓe ko addanma ummat toon ko hol fayre joguiɗa addandimi ummat toon Oumar ko gueɗe ɗiɗi gueɗel gotel mi yiiɗa injustice wadde nodde neɗɗo ɓuura ɗum doole mbiya aɗa noota ɗum walla aɗa holla ɗum doole doolam doolagumi mi yiiɗa ɗum min jinmi ko kala neɗɗo woppe wona e jaam kadi aduna o ha hande woni hen tan ko Sénégal ko politique ko gueɗal ngal ganduɗa hay hunde ɓuura ɗum relɗude heddi noon kala ko bonna bonat kala ko moƴƴina moƴƴat politique foti ko moƴƴinede foti ko fewnede foti ko yonnede saabi Oumar sa ƴeewi neɗɗo fo e neɗɗo e aduna he ɓa tan ko aduna o moni fof ne waɗa politique heddo noon politique ji ceerta fa amma galle ma sa wone nder galle ma ko politique mbatta sona ɗum ɓesguma fewata sa yalti hakkude ma yimɓe ma ko politique woni ɗon sona ɗum fewata par ce que politique ko hunde gandanɗa hoore mas ko hunde c'est noble ko yimɓeɓe bonnat ɗum ƴattoje fitina hareji ɗum wona politique nelaɗo Allah sallallah alih w sallam waɗi politique ko sababude yimɓeɓe fof yo gontu julɓe walla wona alors que politique men oɗo hande ene fonno wonde politique no gandanɗa hoorema ko ndimagu woni hen wona ƴattoje waɗata politique wona kare waɗata politique wona pindiral waɗata politique wona doole politique ko feere alors que gonnoɗo ɗo o waɗi feere ha ittiɗo Abdoulaye Wade wonɓe ɗo joni ɓe mbaɗi peeje mumen ha guittimo ɗo kono noon wonko sakki kala ko neɗɗo sakki ko ɗum woni ko yoɓete janggo ko sakki exactement eyyi o sakki ko leydi ndi nde wonɗo nde yimɓe fof ne gonde kulhuli hay an Oumar Doro Koumé saɗa haala wonko ndentotoɗa woto nanggudema walla woto waddema wona certaine gueɗe ɗum ɗon foof nan ɗo e leydi he nden hande ko démocratie laaɓɗo ceer yimɓe goni hande e dow mum ɓeɗo sukaɓe gaddi ko démocratie franchement ɓayde ko enen kaldata
ɓe gaddi ko liggey ɓe mbi ko yo yimɓe gollu ɓe gaddi ko goonga par ce que ko kamɓe mbi leydi ndi ko jubal jubanti goonga e dow goonga gonduɗo e goonga ko ɗum ɓe gaddi e leydi he on slogan eɓene heen on slogan hay goto yaltani hen gila e police men hannde sa ƴeewi c'est tranquille nden tout le temps leydi ndi way kono état de siège ni kala ɗo jaaɗa jiya ɗo militaire jiya ɗo police aɓe jiya ɗo gendarme aɓe hay goto suusa ɗippude e alors que hannde Allah walli en to beleɗa jahata to beleɗa jooɗotoɗa to beleɗa kakko ko beleɗa kalata mais haala aussi saɗa haala ko beleɗa haala kilifa kaala ko haala ganduɗa hoorema ko haala neɗɗo baɗɗo fayida kaala haala mbatka fayida mais wona ƴettoje e yaade ne waɗa ko neɗɗo fotani wadde ko ɗum woni ko wiya ko ɗum iwi hannde ha laaɓi ceerno kadi ɗum so iwe leydi he heddima needi e leydi he tan Oumar Doro en keɓatto en gonirat gonka moƴƴa kala nde needi hedde leydi he en gonirat gonka moƴƴa kala nde needi gasi e aduna he aduna o gasi bonde hankkadi ɓeeɗa noon gari ko fewnidde d' accord mi nani nane mbiɗa ɓeydi ittudema to gonɗoɗa to ko a yiiɗa injustice yiiɗa ko an hoore muɗum holla ɗum walla ko wonmo gondunoɗa ɗe holla injustice ɓerdema huɓɓi hen ɗum addanma yaade on siso ko holko holla ɗum haken addanma waɗde départ Oumar joƴƴinnoɗo gonɗo ɗo o ko injustice woni Macky Sall joƴƴinno ɗum ɗo ko injustice manam no wano hakkude makko e Ablaye Wade won doole Ablaye Wade yinno hulludemo Sénégal ɓeɗe révolté wotanimo jooɗi miɗi sikki ɓe mbi ko ɓawli so waranimo hoore sa yi caw aɗa foti dogde walla wona so yi gula jaam aɗa foti dogde e alors que ɗum so tawi fotani wadde répété e dow hoore makko hay sono waɗatno répété koye neɗɗo goɗɗo fonno wonde mais wona kanko par ce que injustice ko ɗum itti Ablaye Wade ɗo e leydi he addimo jooɗi ɓeɗone ko injustice itti muɗo ngari ɓeɗo ngari jooɗi ko ɗum nde woni min ko mi yiiɗa doolam doolako hay cukalel ɗo jooɗi saɗa fiya ɗum aɗa ɓuuri ɗum doole so tawi mi wawa fiidema ne mi mettinat mi heɓal mette par ce que mi yiiɗa neɗɗo dolna neɗɗo yimɓe heɓɓe hannde dande ko wotere ene mbiya leydi Sénégal ene satti yimɓe heɓɓe mbiyata ko saaha régime ɓennuɗo o nde woni ɗo nde ko nden leydi ndi ɓuuri welde kalis ndi tourna bang yo bang Amadou Labbo ko leydi ndi satti walla kono yimɓe ɓe gonirno e leydi ndi no keɓiratno kalis ni weebno ha ganduɗa so ɗum dartima alay sago yimɓe jeefirni ko gonka leydi ka wona gonka adal no hawano nden gonka leydi adal ko ɓeeɗo yo dañ ha heewa ɓeeɗo yo mbasa ha laaɓa e dañal kadi dañategal ngal est ce que ko dañal lattugal ngal neɗɗo foti dañci ou bien ko dañal ngal gandanɗa hoorema par ce que kala dañal jawgal tut wonko soome maggal ɓe mbide so tawi jawdi mawnugol mum so yaawi tan no jibinirani wonno fewani voilà ɗum ko goo ɓe mbi ma tanam gorko o wi jawdi ko tiggu so jibinama ñammin loota poppa nebam ha mawna so mawni junggo ma samolini han kadi metti ittude kono jibine joni joni mawna joni joni wona sagata joni joni ɗum koye laamu ɓennuɗum yiw tan jiiɗen ɗum assalamu aleykum maaleykum salam tan neɗɗo woni milliardaire hande yimɓe heewɓe ne mbiya leydi ndi ko fitina mawɗo woni hen ɓeni mbiya ko règlement de compte ɓe mbiya ko reddition de compte eywa no yimɓeɓe noddirte e tribunaux ji ɗi ni en tant que sénégal najo gonnoɗo ɗo guila law ha ɗo hande ɗo yarate hono lirduɗa ɗum mais Oumar règlement de compte hol bannoɗo compte sakata règlement de compte ne waɗa pourquoi compte walla min de mboɗo heewi wiide haaɓe mbiya manan sa dani règlement de compte kay ya on compte ma taw un compte walla est ce que kamɓe ko wannoɓe compte kamɓe wiyoɓe règlement de compte ɓe ko wannoɓe compte ɗum woni question est là mais pour an par rapport an ko cikkuɗa no wayani hande no yimɓe noddirte ni ko holɗum exactement aucun règlement de compte ko holɗum leydi waɗete ko redressé leydi fewniti so tawi ine boni walla ne wuuri on cete so tawi neɗɗo an aɗana galle ma min mbaɗana gallam sa lelima ɗanoto ha kara min somi lelmi ɗano hami hara wonɓe ɗanaki a famani so tawi ɓe mbi gujjo wujji mbabba labbo ñalli galle awluɓe hiiri waaloyi galle safalɓe wonde wawi wiide wawa haalde wonde wawi wiide wawa haala wawa wonde
ko gongal fenade joni noddireɓe en tant que an holno jiiɗo ɗum est ce que tu es d' accord walla Oumar mo waɗani noddetaki mo waɗani aɗan ɗo a noddaka ni en ganda tawni yala ol noddo war noddoɗa ko ya ar kolla caméra ma o walla mi anda min mi noddaka temedere hono ma e leydi he nanɗoɗa noon noddaka kala noddaɗo won ko waɗiri koko nodda a waɗi kono nodduma ɗum ko gueɗal ɗimmal ngal waji goto meeɗi nadde kaso yummo o tawimo toon ne woya wimo an a fota nadde kaso o wi nene o wi namo wi accam ɗo ko min addi ɗo hooram somi waɗani ko gaddiraɓe ɗo mi addatane ko ɗam mi arata ɗo voilà probléme o ko ɗon woni probléme fof hannde ɓuri wonde koye ɗeɗo jagge donc ko jagga ko ne heewi kono hannde monde pulaar ko ɗeɗo jagge ɗiɗi ɓuri tukkade jaggal Farba Ngom e Ɗahiru Sarr kono ɓe ɓuri tukkade koye jaggal Farba Ngom e wiide Farba Ngom arrestation muɗum o goo ko politique ɗiɗi ko wadde ko haɓade fuutankoɓe tati ko haɓade fulɓe en tant que sénégal najo est ce que ko jaggal ngal cikkuɗa ko haɓade fuutankoɓe walla ko haɓade fulɓe walla ko sénégal najo tan juumodiri e état ene jagga fuuta ko leydi non foti ko diwan diwan o to jeeya Mali walla koye sénégal alors donc ɗum ɗon ko leñam leñal Oumar wona ɗum naata ɗin guetereji ɗum ko leñam leñal ministre uji nan ɗo ene mbiya manam so tawi on gummaki ene ko ɗum ɗo wona Farba ɗaɓɓete ko haɓade fuutankoɓe haɓade haalpulaar en bon est ce que an ko noon tan jiiruɗa ɗum mais non ata Oumar min jiimi ko Fuuta ɗo Fuuta Ɓundu Cap-Vert Casamance Saloum fof carte d'identité goto e sukura pourquoi ɓe mbiyani ɓene kaɓo Saloum en ɓe sabu ɗum woni jaggaɓe mana taw gona fuutankoɓe eyi pourquoi yimɓe kaɓaki wonde luganaɓe ɓe walla goɗɗum yimɓe mabɓe nanggama e enen so neɗɗo nanggama tan gonɗen koye haɓede quoi hokkaɓe ɗen est ce que ala fulɓe wonɓe Fuuta ɓe gandanɗa hoorema ɓe ɓuura nanggaɓe ɓuuran ɗum daraja ɓuuran ɗum wonde fuutankoɓe ɓuuran ɗum jibinande pourquoi ɓen nanggaka en nanggaɗo Fuuta tan kadi wonti leñam leñalu alors fuutankoɓe ne kaɓene pourquoi hay goto en kaɓani ken sénégal naɓe enen foof kadi enen fof ken neɗɗo goto mbiɗa sikki sénégal fof gotum anani ko yimɓe ɓe mbiyatno ɗo kamɓe APR naɓe mbiyatno ɗo ni hay goto waɗani dossier à la loi walla wona kam mbiyatno ɗo ni dossier de la loi wona kam mbiyatno ɗo goto wonani dow lawol hay goto wonani caggal lawol ko ha lawol ne wasa noddemo hay goto wonani ɗum est ce que on kalta ɗo henna ko janggo e jaam waɗantama fitina wooda mo ganduɗa ko APR jeeya ko onon gonduno janggo e jaam kawruni nokku yiruma woni yiyande won saabu bon attends Oumar aɗa andi yiyande gonga sa yiiri kam mbaɗa haala gonga yiiram ɗum aɗa andi ko gañi jiira kam taw mbiɗa haala komi fotani haalde kono sénégal ko hoore wotere hay goto a fusde ɗum feccude hoore wotere hay goto a feccude ɗum sénégal Fuuta Ɓundu ɗo no wiyeteno kadi guinno ɗo Casamance Cap-Vert partout sénégal ko hoore wotere enen fof ken sénégalais ji heddi noon ko leñam leñagu ngu yo yimɓe paw ɗum ɗa surtout gona hunde tamodira gondira saabi Allah saabi hay goto wiyanima Oumar Doro Koumi journaliste mo mbatta o a fota wadde ɗum par ce que halpulaar est ce que ɗum meɗɗo widama non est ce que an a meeɗi huccidde e jolfo mbiɗa ɗum an a fota wadde journaliste par ce que an ka jolfo et pourquoi halpulaar pourquoi jolfo pourquoi joola pourquoi séréer enen fof ken gotum ken neɗɗo goto halpulaar enen ndesa e jolfuɓe a yiyani ɗum an mi a yiyani jolfuɓe ene ndesa e halpulaar et alors ken sénégalais ji a wona ñag mi wona ñag Fuuta jeeya kay Abidjan jeeya kay Mali jeeya kay Guinée Fuuta jeeya koye Sénégal pourquoi eɗen pecca en pecci koye men en natti wonde hunde e aduna ɗum ɗon fof enen gaddat ɗum koye men feccere nde o ko Fuutanke
o ko ɓullunki o ko naggam fof ko pecce meɗen pourquoi en pecca Amalabo fodde wonde hitande e lebbi hannde ko Allah joƴƴinɗo en président Diomaye Diakhar Faye beele aɗa yi lawol leydi ndi ene fawi e lawol développement ko holɗum ko waɗa de quelque chose palpable et visible ɗum ɗo kam vraiment ko signe leydi ndi mana koko jogori ɓamtade ko holɗum exactement taw wona tan noddude yimɓe tan yo ngar pôle judiciaire pôle judiciaire koye fewnude leydi jeeya e ko wona ɗum ko holɗum tan ko jiiɗa ɗum ɗo vraiment ko eɓene pooɓa œuvre uji maɓɓe de grand œuvre eɓene liggo leydi ndi liggueyaji ɓutti guila e taliji ha e ndiyam ha e courant ji ha e ñamɗeli ha e ko yarate fof eɓene payi ɗum e dow rayi heddi noon ko kala ko mo waɗani gonga ɓe kolluma an a wonani e gonga leydi ndi ko hay ko wona leydi hay galle ko gonga jogoto ɗum umar galle ma to gonɗa ɗo so tawi subaka fof ko fenani mbatta e galle he est ce que galle o fofta ene yaaha donc hay koye gonga ɓe goni ɓe jiiɗi ko leydi ndi wona e dow gonga yimɓeɓe gona e dow gonga gondire e dow gonga liggodo e dow gonga moni fof ko foti heɓde heɓa leydi ndi nana fawe lawol nerek ɗum ne ko noni dogirta hande ni pour heftade leyɗele ɗe kono boni 190 à l'heure ɗi dogata yimɓe heɓe mbi premier ministre fotano yaade Burkina Faso ñandene saabu Ibrahima Traoré ko baɗɗo coup d'état neɗɗo baɗɗo coup d'état en tant que kanko premier ministre Sénégal kanko fotano yaade toon hono lirduɗa ɗum est ce que yaade nde c'est normal walla c'est pas normal premier ministre Sénégal fota yaade Burkina fota yaade Guinée fota yaade Mali fota yaade Côte d'Ivoire fota yaade Afrique de l'Est walla Afrique de l'Ouest premier ministre Sénégal fotani wadde ɗum dal et alors que tous les premiers ministres ne yaha partout et alors que enen premier ministre meɗen fotani yaade Afrique fotani yiilade Afrique fotani ƴewde partenaire uji est ce que ɓe gandi ko naymo to ay Oumar so leggal waɗi tol ƴew ko heeligal surtout c'est important ɓe ganda ko naymo to ɓe ganda ko négociation waɗoyno ɓe ganda holko yahanno a faama ɓe ganda o yahanno ko affaire uji pour ha Burkina e Sénégal gono gotum ɓe ganda qu'est ce qui se passe so leggal waɗi toket pourquoi aɗa wiya leggal ngal heeli ko heeligal mi nanimama ko heeligal ko heeli leggal ngal e nder jagol makko he nde o arti yimɓe hewɓe peeli Harouna Moussa Dia wi saabu Harouna Moussa Dia hakkude mum e Macky Sall no wayi woɗɗude ni hakkude mum e APR no wayi woɗɗude ni guila deɓe puɗɗodiɗo soko tawi Sonko ari toon o ala o fotani joddade mum goho ɗiɗi o fotani haalde mum haalullaji manam moƴƴi donc so haali e Sonko haalullaji moƴƴi wiidemo ko Sonko waɗi révolutionné politique leydi Sénégal guila Senghor ha ɗo ɗo yarde firti wonko woni ɗon est ce que an jiiɗa soko tawi o yeehi toon Harouna Moussa Dia fotani joddade makko walla ala en tant que Sénégal najo homme d' affaire entrepreneur ene foti joddade makko haade kanko woni premier ministre kala manan de grande projet ji batteɗi ɗo mana koye junngo makko o umoro hono lirduɗa ɗum yimɓe feloɓe Harouna Moussa Dia ɗe jiidumi ɗum ko neɗɗo woto ƴewtoyeni ɗo yo ƴewto firguitiɗo guitta to pirguitoɗa ɗo janggo wata arde pirguitoɗa ɗon kadi jana Harouna Moussa Dia ene jogui plein droit haaldude président de la République Sénégal haaldude premier ministre Sénégal Harouna Moussa Dia ko homme d' affaire go'o ɗiɗeɓel ngel Harouna ko neɗɗo public ko neɗɗo aduna o tateɓel ngel won ko Harouna nafata nayoɓel ngel wawa nafde tawa nafodirani e laamu surtout ɗum ko hen ɗum ko gueɗal et pourquoi kamɓe nde Makki woni ɗo ene famɗina doole Harouna Dia nde pourquoi ɓe kalani ɗum ah bon beele ɗum kewino ɗo Harouna Dia ala koɓe mbaɗani ɗum ɗo kañum ala ko Harouna waɗaka ɗo kañum e miñum e oui kamɓe Harouna e miñum Daouda koɓe rimɓe tan dimagu koye mabɓe haali rutti ala fof koɓe mbaɗa ndimagu koye mabɓe haali rutti taki mbiɗa ɗum ala fof koɓe mbaɗaka ɗo ala fof koɓe mbiyaka ɗo mboɗandi kam ala koɓe mbaɗanaɗo Macky Sall est ce que ɗum wonko Macky waɗi walla wonko waɗaniɓe mi anda a faami Macky ala ko waɗaniɓe sowona koɓe mbaɗani ɗum rien du tout min mi yiyani mi nanani e noppam ɗiɗi koɓe mbaɗani Macky tan gooti kadi oɗo Harouna ene jeeya e nannguɓe Macky mbaɗi ɗum président de la république omo jeeya heen ah bon doole makko ne heen haala makko ne heen kaake makko ne heen e alors que ɗum ɗon so ɗum ɗon fof ari ha oɗo premier ministre meɗen sénégalais yeehi tawoyimo Burkina en tant que sénégalais woto won homme d'affaires woto won haydara
omo jogui droit ka yaade Sénégal laaj tan citoyen lambda hono pour yaade ƴeewoy citoyen vraiment ko citoyen sénégalais non ouais et alors que pourquoi yata o ƴeewoy on ɗum woni namdal ngal ɗum woni normal hay so tawi ko cukalel keccel immiɗo e sénégal sa yettima so tawi bande en won hen anduɓe Harouna Dia wiyata mako ya ƴeewoy Harouna chaque premier ministre ko foti no premier ministre ni ara e leydi sénégalais ji fof jaɓɓo ɗum wiye an koye aɗa wonde Macky Sall ya jooɗo galle ma mais ɗum jalni han ɗum jalnaki ha ɗum ne jalni Oumar jalni seeɗa yo yimɓe ɓe goppu ɗum goppuɗon Oumar Doro Kume ko journaliste fotani wadde à part gonɗuɗo e APR gonɗo e APR tan poɗɗa wadde an interview non min mi yiyani ɗum min a yiya ɗum de non mi yiyani donc Harouna ka yiyani ko kañum ɗen guite ala ɗum guite ɗa yiyani ɗe ɗen guite Harouna ala jiroɗe ɗen c'est comme ça que ça se passe leydi so yimɓe ne mala laamu ko continuité walla wona continuité liggey continuité peuple continuité safara continuité kala e gandodiral continuité partout ko ɗum woni laamu hande ko sukaɓeɓe jooɗi ɗo kala bawɗo yo duwonoɓe yo Allah hokkuɓe ressource saabi ressource mabɓe woni ressource men enen sénégalais ji vraiment anani de échec mabɓe woni échec men enen sénégalais ji donc kala mo yiiɗa wadde échec kañum hoore mum par ce que so sénégal waɗi échec Oumar waɗi échec han ah oui hayno ka yahata vraiment donc kala mo yiiɗa hoore mum ko on wiyata sukaɓeɓe naggam mais kala jiɗɗo hoore mum yiiɗi leydi ndi yiiɗi hande koɓe mbaɗa ressource par ce que beela aɗa yaada hen an hoorema par ce que sénégalais so sénégal wiyama hande ɓuuri aduna o foof hayso ala ko joguiɗa weltoto ah vraiment so sénégal wiyama hande aduna o foof sénégal jaasi hayso tawi ko joguiɗa an poɗɗa ko mettinde ah oui par ce que so wiyama tinno Oumar e hoorema galle moon ko an tan gonta ɗon a jali a sikki ka manaɗo ala ka jennaɗo to bamma woni to bammu woni ɓen fof jonta koko an tan jonta galle mum par ce que wona jennoɗo ane hawri sedde ene hawri sedde eyyi min ko ɗo voilà mboɗo andi battidirtoɗen koye e hande aduna o ɗo tolni ɗo koye réseau sociaux ji ɗi kala mo jiiɗa hande nene tukki e téléphone mum moni foof kala ko ari haqqille mum ko ɗum haalata moni foof mo wondi o walla nafowo ɗum o ko on tan jingganta walla ni mbiya hande yimɓe goni koye luuke yo gonga majju hol jiruɗa hande yimɓe hande ɓe tukkire réseau sociaux ji ɗi moni fof ne haala ko ɗum est ce que c'est normal non aɗa andi Oumar aduna o hande aduna bonani ko yimɓeɓe boni kala mbiɗomo aduna boni haalani gonga ko yimɓeɓe boni aduna koye leydi daroɗa saɗa yaha est ce que ɗum boni non jammane ara jamma arata ene ara nangue hoore ne ara ñalawma ne ara midine he yetto ko ñamanoɗa ko aɗa ñama ɗum koko boni aduna boni ko neɗɗo bonata kono aduna bonata ñande aduna boni foof o ñan ɗum ɗo fof wodata sabi tawata ko Allah nawi kala gaɗal muɗum wona ko wanno e aduna fof tawata ko Allah nawi ha laaɓi a yiyata liida yata nangue a yiyata hay dara e aduna ma ko nden Allah bonnata aduna muɗum ko gonga Allah fenani kono aduna kay bonani Oumar sa fini aɗa dawa gonɗa koye jaam aɗa woni sécurité ɗanoɗa ha beltoɗa cikkuɗa won ala dari boole ene garduma ɗo ɗanoɗa aɗa won dariɓe boolde ene mbaɗi sentinelle ne réseau sociaux ji ɗi hande no mbayni no jiruɗa ɗum réseau sociaux noɓe gurdi gurdam réseau sociaux ne huɓɓini Oumar par ce que réseau sociaux foti yaltinde koko leydi gollata réseau sociaux foti yaltinde koko leydi haalata réseau sociaux foti yaltinde koto leydi yarata kono hande ƴettoje ɗe e haalullaji bonɗi ɗi ko ɗum hebbini réseau sociaux te ɗum nawata leydi yeeso nawata yimɓeɓe yeeso nawata heddiɓeɓe yeeso kala nde nanɗa réseaux sociaux ene partout réseaux sociaux ene partout mais ɓen kalta ko affaire développement pourquoi ene réseaux sociaux ji minen kalta affaire développement enen ƴettoto eɗen jennodiri eɗen ƴetto hande so Oumar Doro Kume haali ɗum ɗo janggo subaka ɓe guddi réseaux sociaux maɓɓe so yumum ɓe ƴetto bamum ɗum ko firti min de ala mo ƴettotumi min kam ala mo ƴettotumi e aduna kadi Macky o fewni de neɗɗo fof mbiɗo Macky liggaki leydi haalani gonga liggima ha o tasi est ce que sen wiyama haɗi wiye ɓe bonni joni est ce que ɓe bonni ko ɓe wondunoɓe aɗa andi Oumar neɗɗo goto ala ko wawani hoore mum pourquoi président ne waɗa conseillé pourquoi président ne waɗa ɗum pourquoi président ne waɗanma ministre dans vos départements
pourquoi député ne wona e département ma pourquoi aɗa jogo maire ha fewna département ma ou bien président yiyata fof de président sa ine waɗa ministre ko ministre yiya diwan mum sa yi président waɗa député ko député haala diwan mum sa yi président ne waɗa maire ko maire toppito ville mum somi faami mbiɗa makke golli eyyi kono noon gasi ɗo wondi ɓe mbiɗa ko ɓen bonni kono noon o ko on woni kono noon o tan no jiiruɗa ɗon ni tan ko noon président Diomaye noddi dialogue national waɗi heewɓe noon mbi ko yahoɓe kono kam waɗi hen tato walla ha nayo mbi ko jahani dialogue o est ce que no jojji est ce que leydi ndi tolni yimɓe mbaɗa dialogue walla wi ɓe jaaha leydi kala nde oma ko kala saaha leydi hay galle ne sohli dialogue saka leydi manam jiɗɗa wiide kala saaha hay bureau ne sohli dialogue saka leydi saaha fof par ce que ɗo joni sa yi en goni ɗo joni ko dialogue waɗi en ɗo ou bien bureau hoore mum ne sohli dialogue sa nani dialogue bureau woni réunion ji ɗi ɓe mbatta e nder bureau ji he eɓe ƴeewa foydiru holno ɓe jarata a famani donc leydi kala biɗo yahani dialogue gareji hen dialogue leydi gare kaldoyen gare jewtude gare jewtuto en mi yahani to Oumar Doro Kume tan arani am wiya ko gare jewtudo en leydi ndi no yarata kala caliɗo yaade jaɓani leydi ndi an a jaɓani leydi ndi jaɓɗa ko intérêt hoore ma kono a jaɓani leydi ndi sa jaɓi leydi a jaɓat kaltiden affaire leydi kalden leydi ƴeewe no leydi ndi yarata ƴeewen ko wonata e leydi he enen fof joɗɗen jewtuden affaire leydi ndi ƴeewen leydi ndi no yarata mo jaɓani ɗum Oumar koko jaɓɗa noon jalni ha noon jalni seeɗa jalnaji garen jewten ƴeewen no gurduɗen yo yahani ƴeewen leydi men yaani ɓen ƴeewen no mbaɗirɗen ƴeewen ko pewjuɗen an kam jo ka vrai patriote to gonɗa non je suis sénégalais ok je suis pas patriote je suis pas APR je suis sénégalais kala kono nawa Sénégal yeeso je suis pour kala kono yuttinde Sénégal caggal je suis pas pour mi wona patriote mi wona APR mi wona a famani ka Sénégal naajo tan komi Sénégal kala ken nawa leydi ndi koye ɗum jaɗɗa un citoyen sénégalais jiɗɗo Sénégal guurɗo e nder Sénégal mo yiɗa Sénégal waɗa échec komi on min c'est ça oui so tawi ene woodi konngol ngol mbasiytoɗa denndaangal ɓiɓɓe leydi ndi haa teŋti noon e ɓiɓɓe haalpulaar en ɓe ngannduɗaa hannde heewɓe heen ene jooɓi oɗo régime garɗo yiɗa haalpulaar en yiɗa fulɓe yiɗi ko ustude ɗumen yiɗi ko tellinta ɗumen so tawi ene jogii wasiya mo paaruɗa e maɓɓe holko wonata Oumar neɗɗo ustata hoore mum ko neɗɗo mawninta hoore mum Allah walluma mawna Oumar sa fini galle mum a ala hay batte a fokkiti a ɗannima ko jiɗɗa dañde hunde alors que sa woni leydi ma laamu wona neɗɗo goto laamoto hen wona yimɓe ɗiɗo wona yimɓe tato ɓeɗo ñande gayni fof jeehi goɗɗo arata wona donc makki gayni ɓeɗo gari laamima laamade e an jehude wona gotum ko enen gañi koye men jogori addunoyde koye men ko hay goto wawa famde par ce que enen jaltini koye men elli en gona Sénégal enen jaltini koye men e Sénégal e alors que enen hay goto ɓurani wonde sénégaliji enen fulɓe hol ɓurɗen wonde sénégaliji holon namdima am hay goto ɓurani wonde sénégaliji kadi hay hunde ɓurani pulagu e aduna haydara ala ko ɓuuri pulagu ala foto ndewata ha ɓuura pulagu saabi sa ƴeewi Seydou Nour Tall en ceerno Amadou Moundaga en Alaji Mamadou Moussa Ly en Dara Halayɓe Cheikh Amadou Bamba en Seydi Asmalik en Cheikh Oumar Fouti en ɓen no jeeya e fulɓe holko ɓurdi ñon pullo han jambareji men Samba Gala Jeeji en Koli Tengella en Sati Sule Ndiaye joni ko mbasiɗa on atani anani ɓe hay goto ɓurani pullo heddi noon ko so pullo ɓurni hoore mum to goɗɗo ɓurni hoore mum goɗɗo tan goɗɗo ɓurat ɗum ou bien Oumar Doro Kume kala ne jiiɗa neɗɗo jawɗa hoorema mo jawanɗa hoorema o gasni ɓurdema neɗɗo kala mo jiiɗa yo taw yo hoorema ɓurane go'o
ɗiɗo ɓelngel woto nanngu joomum ɓurna ɗum hoore ma ko Samba Hamad Gadio wiyata ko almumene ɗo wiyata ko ya barke taname tane en ɓurna ɗum hoore ma te tawa joomum ala ko ɓurma kala nde jawɗa hoore ma e dow neɗɗo paama on gasi ɓennude an a gasi wadde caggal yatude caggal mbiɗa wasi yo leydi ndi yo yimɓeɓe gone dow jaam mboɗo wasi yo leydi ndi fulɓe ɓe yo Allah hokku en hawrude hokka en kawral mbiɗa wasi yo Allah hokku en no nguurduɗen e koye men e leydi ndi sabi leydi ndi kala gonɗo ɗo joguiɗo nationalité ko goto nationalité wonɗo nationalité sénégalais ko noon tan mbiyata to bawɗa yaade fof wiyetake nationalité pullo walla nationalité jolfo walla nationalité séréer wiyete ko nationalité sénégalais yo Allah hokku en wurdude en Sénégal naaɓe kadi yimɓeɓe gusta ko kalata ko e kaari yiiɗa en surtout ɗum ɗon surtout ɗum ɗon ɗum ko leñago heewi ko addude probléme aji e leydi te neɗɗo fotani yaltinde hunduko mum kono bonna aduna neɗɗo foti yaltinde hunduko koko fewnata kono wona ko bonnata eyyi ɗum jinmi wasiyade leydi ndi kadi a jarama saabi onon wawa taw Windere TV tasoɓe kabaruɓe ko onon goni leydi ndi saabi so kala jiɗɗo haalde ko ma yiya goto e moon heɓa no haaliri heɓa anda kadi anen mbarodiri guila Kolda de par ce que bientôt 2 ans mbaɗo yiidirde ɗum wona lawol de eyi joni kam a ƴewat tan an kadi en natti ɓaari en yiidiri mone men fof heeɓi noddirguel goɗɗo han kadi kam sen mbarodiri tan koye men wonata d' accord ɗum noon mbeɗa ñagono Diomaye Sonko Ousmane Sonko yalla hokkuɓe wadde réussir saabi soɓe mbaɗi ko réussir mabɓe woni réussir men amin ya rabbi yo Allah hokkuɓe wadde réussir mbeɗa ñagonoɓe Allah kadi koɓe gone dow mum woni dialogue national o ko yalla hokkuɓe nandirde amin ya rabbi hokka leydi ndi deejre e cellal e kisal amin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe wonno koɗo men ko Amadou Labba Wagne e Windere TV émission Sénégal men le monde en miniature ha yeeso ko lawol